assalamu alaikum bandiraɓe mo kala ɗo woni ɗo ene woniri ni min calmini mone mon kala inde mun e yettode mun en jetti jomiraɗo mo ganduɗa kañum newnani en ko oɗo ñalawma rawane garnoɗen ɗo tuggude ñalawma rawane o e nduɗo lewru e oɗo waktu ko 365 jours en garti ɗo ñalawma hande e welede jomiraɗo enen heddiɓe ɗo ɓe ala ko mbaɗen ɗen Allah haw acci en ɗo yaaɓe ɗo en ɓe ala ko ɓe mbaɗi Allah ha Allah nawiɓe ɗo en ittiɓe ɗo ɗum noon en jettiri ɗum Allah en donimo kala mo ganduɗa nduɗo lewru rawane aɗa wonnoɗo kono no handini ala ɗo min donima bandiraɓe kala bandiraɓe soko tawi hunde waɗi goo ɗiɗi tati ha woni laabi 14 Allah ene wela kono gonga ene tawa oɗo événement noon en jettiri ɗum Allah kala nde gumminɗen dendagal bandiraɓe kala ɗo mbawi wonde moni kala ma jaggu hen ha tiyengti noon e ɓe ganduɗa kañumen goni comité d'organisation gila 2000 ha 2014 ɓe meeɗa fawtude juuɗe mabɓe ɓe meeɗa fawtude koyɗe mabɓe kadi ala ko ɓe padi hen so wona événement o yo rew lawol bandiraɓe mboɗo sikki festival jottodiren secteur de musique tradi moderne de Pular wonko ummini ɗum ko gonga eɗen jogui nalankoɓe mawɓe jeddi ngala hen sabu neɗɗo soko tawi a jogima Abou Djouba a jogima Baba Mal a jogima Accabele Ousmane Hammadi e woɓɓe mboɗo sikki a ngakkaka nalankoɓe ko noon jogoriɗen nalankoɓe tokosɓe woni nouvelle génération kono noon haɓe manki hebde gueɗal mabɓe e rendo fulɓe haɓe manki hebde gueɗal mabɓe ko ɗum saabi mbaɗɗen festival jottodiren secteur de musique tradi moderne de Pular beele mo kala yo yiro hen hoore muɗum hikka noon ko woni hen spécial mbaɗɗen parrain ko Eladji Baba Mal gorko mo Duwayra wuro Ndiak l'intellectuel de la musique africaine la locomotive de la musique sénégalaise on noon soko tawi o waɗama parrain e 14e édition mboɗo sikki en gofani Allah en gofani koye men goɗɗum ko hesti hen wowani wadde événement ne waɗe wiye clip ene waɗe hen lancement oɗon gandi album Baba Mal battidiɗo e lella olel souvenir 3 morceau goto ne hen wiye kalajo ko ono waɗi clip o wi noon o rokkata rendez-vous bandiraɓe makko fulɓe ko ɗo o waɗa lancement clip o bandiraɓe mboɗo joguino ko heewi ko jimmi haalde kono bandiraɓe monen men kala yo darto hoore mum monen men kala yo yiito hoore muɗum mboɗo sikki jamma hanki o yoni seede toon e grand théâtre on jii ko kinnelam waɗi toon on jii no yimɓe gardi toon holto gonɗen e o saaha enen fulɓe to gonɗen one wu beele soko tawi eɗen jokki kala événement ene usto beele ɗo e hitande duuɓi ɗiɗi ma en jokku wadde événement oɗo bandiraɓe ƴewtoɗen koye men ndaren koye men ene hersini hande ko wiyete ko rendo fulɓe mbaɗen événement salle cinéma awa en mbawa hebde 50% la ko hunde nde ganduɗa ko hunde fonde yurnitede ko hunde fonde yurnitede holto gonɗen kadi eɗen mbiya enen ɓuuri andude ɓuuri alɗude ɓuuri rimɗude ɓuuri ma raw noon wawɓe mbadduɓe gala bamdi joom bamdi en ɓe mbawa mbaddu bandiraɓe monen men kala yo wat hoore mum darogal timto e hoore muɗum
haaloɓe pular noon ne keewi wiide bone iwri mbuɗo ko sara ñalawma hande o en calmini ɓe ganduɗa nan ɗo jooɗi kadi en jawani ɓe de mone mabɓe kala acci ko haaju mum hammu mum holli ñalawma o ko ñalawma muɗum mboɗo sikki wonnoɓe ɗo ɓe kaali ɗum joni joni jarani keɗen dutto hen kamɓe kala noon en jarnimama ɓe an andi ka parrain la marraine invité d'honneur kala ko mbawɗa wonde onon foof golle mon jooɗi peewi min dañi welemma mawɗo e garal mon ɗo en beltanima bandiraɓe men cooloji e bandiraɓe men almuɓe ngayi koye fina tawa men jeeya nelal gongal ngal neleten mboɗo sikki député nen ɗo henna Saydou Diallo walla député Aissata Dia nen ɗo henna e woɓɓe nen ɗo autorité ji goɗɗi nen ɗo kadi monen men kala ko autorité hoore muɗum nelal gongal ngal neleten ko ɓuri ko jojjude oɗo événement ko wiide en calmini président de la république monsieur Macky Sall eɗen ñagonomo Allah balɗe juɗɗe battande moƴƴe sababude kanko ardi leydi ndi soko tawi neɗɗo ene wampuma duwono ɗum yo Allah sellin koyɗe mum e darde mum sabu sa duwonima ɗum yo yan so yani a yandaɗe hen ɗum noon en duwanimomo kanko e équipe makko foof yo Allah rokkuɓe mosol ngol ɓe jaltiri e dow jaam taw leydi ndi ene yeedi kono noon min neli on mbele minen ɓe min mbawa dañde gueɗal amen e oɗo gouvernement somi wi minen ɓe minen communicateur traditionnel monde pulaar ça fait gila président ko directeur Petrosen ha ɗo ɗo yarete ala événement baɗowo momin dogani e caggal makko e caggal wondiɓe makko pour min keɓa audience on ne peut pas min ganda peut être ko min mbaɗani ɗum mérité ɗum ko nelal ko refti hen ñande président de la république Macky Sall o yaltina assemblée nationale Aliou Dembourou kala ɗo wawi wonde wastama wonan o tanti l'ensemble émission pour omo yiɗi haalde mette makko omo yiɗi noddude yimɓeɓe yo ngar jaggana makki yomin noddude yimɓeɓe yo mballu makki koko toña koko riwa seul Oumar Doro Koumé waɗi mo recevoir émission hay goro susande en holko saabi so min jiiɗi min mbawa hebde ministre min mbawa hebde député min mbawa hebde président min mbawa hebde PCA on est où ko woni bandiraɓe soɗon gandi mbiyoɓin ko tel soko tawi min mbaɗani mérité ɗum lankadini min jooɗo jusqu'à nouvel ordre firtani noon ɗum fo e musde e mettude wonde hamin duwo yo Allah ittimuɗo ala so Allah ittimuɗo min gummoto ɗo yo Allah wammoɗo yo Allah wallumo noon kadi kala ko sumbi e dow jaam yetto e dow jaam kono min keɓani komin poti ko hebde et pourtant won woɓɓe watteɓe recevoir e on domaine ko yimɓe dartonoɓe ene perɓito koyɗe makko e minen komin darinoɓe hay goto susano wadde recevoir ñande makki yaltina mbaɗa émission nodda mo ganduɗa ko jaltuɗo e makki oɗon mbaɗa défendre je suis seul Oumar Doro Koumé à la radio Top FM jaltumi Mamadou Oumar Ndiaye wi kam merci Oumar Doro Koumé moi j'aime ça je t'aime beaucoup mais holko waɗi somin jiiɗi min keɓata hande ko wayno Mansour Seck Sekru Bula Demba Farba Baguel tikkata ko jata tan Farba Baguel o nelanimi noon vraiment o nelanimi ko yiyandam tan ko yimɓe wartiɓe mais ha hande mbawa hebde gueɗal mumen mbawa waɗe recevoir mbiye kam merci félicitations holko woni ko nelal noon onon député ji onon ministère uji nelaɓe munen onon ɓalliɓe bandiraɓe so haala heewi hamnoto so haala heewi jalnoto so haala heewi oñoto wasata noon perguitte gonɗe hen so tawi waɗi perguitte min ñagoto mon yaafuya so tawi longere mawde wari nokkuɗo wona ɗum jomum yiilino hen yiili hen ko reedu hewndu hamin continue noon e woyde hamin continue e wiide hamin jiiɗi yiide on mo ganduɗa kañum wonno directeur Petrosen kañum wonno ministre de l'intérieur
kañum wonno premier ministre kañum wonno président assemblée nationale kañum woni hande président Macky Sall mbiɗen jiiɗi yiidemo bandiraɓe minen hamin jogi commune Kaala hamin jogi momuji ɗi ganduɗa il faut min kaala commune mawɓe hellifaɓe hamin jogi hakkillaji hamin gandi ko aduna o yahata hamin gandi ko nafata leydi ndi hamin ko Fuuta min gimmi koye ladde min koɗi koye koya min koɗi wonɓe min jettoyto wonɓe ganduɗa mbawa yettoya toon ɗum noon ko minen hamin jogi commune gadda yiyande amen tous amen e leydi ndi min jooɗo min mbiya minen de ko nangam e nangam min jiiri wuronen toon wiye beeyoji ko nangam e nangam wuronen toon wiye kelol ko nangam e nangam bandiraɓe soirée o continue en jettat Fatou Anne la marraine sabu wiide hikka ko min ɓami engagement mi wonata marraine ma weeɓani en jettanmo e ɗum en jetti Aissata Dia en calminimo en juurimomo en jetti Habi Sow Sanda automobile en jetti Saydou Diallo o ari ɗo law beele ɗon sen mbi eɗen ndewa listo eɗen jetta bandiraɓe en mbalata ɗo bandiraɓe kala mo en kalani ɗo yinde mum wona eɗen diwi ɗum mataw ko saaha o woni mo rokkani kala ma en joɗoten ɗen ɗo mbaɗen ɗum remercier aduna Allah o fo nana aduna Allah o fo nana baba mal noon nena e lawol ara nalankoɓe woɓɓe nena ɗo henna en jetti Mamadou Oumar Ndiaye directeur général mo ganduɗa jagui hen darde tinde mais militant en première heure ko Mansour Dia militant première heure sabu so wonano kanko salo yoɓetake wattake avance première heure militant tam goɗɗo première heure ko Habi Sow Sanda automobile ɗum noon Saydou Diallo merci kala mo ganduɗa aɗɗo jooɗi min jiwan kono ko tan woni mo rokkani mballe min noon mbiɗen jiiɗi joddodade e hoorejo leydi o ko ɗum ɓuuri jojude bandiraɓe hamin jogi hakkillaji hamin jiiɗi haaldude makko bandiraɓe Allah jarama an jarama so longere mawde bani ko ha ɗum joguji leydi ko rewdi hewno merci bonne fête on jarama